faale mon jam wete mon hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kono ne kadi ayawo weltare tv musibbam tedduɓe fedde heblo sukaɓe afrique mo woni e mon kala salminama e inde kono kadi manama e yettode sikala en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗi dokkuɗo en wawde artude e oɗo dewo hoore biyir gam homnude aadi nde tawno fulɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e mon honono kala ñande dewo hoore biyir ko tufde gandal suɓantonde on e kala yontere ko ɓuuri jojjude walla ko jiɗɗon famde to banggue namde moɗon gam arta etade tigui famnude on ha pamon tigui holko windere nde woni e yaade e hol hanki windere nde hol hande windere nde kono kadi hol janggo windere nde ko adi hay hunde en jetti gollidiɓe men yaadoɓe e men wallodiroɓe e men lomtodiroɓe e meɗen e kala saaha sar abdoulaye sar mouhamadoul ghaliba ahmadou diapollo banour mamadou sar jettor keeriɗo fewde e mon kono kadi jettor keeriɗo fewde e juɓɓudi ba en juɓɓude weltare ɓeɓe fulɓe ceerno aboubacry ba e ceerno hamidou ba gorko mo magama e litama jettor keeriɗo faade mbiyen e ceerno hono mbiyen ceerno saydou abouba gorko mo liksey ba gorgol kono kadi jettor keeriɗo fewde mon onon hettiyankoɓe duwotoɓe susnuɓe kono kadi yettoɓe e jarnoɓe e kala ñande kono jettor keeriɗo fewde mon ononne kadi khalifaɓe diine aada hettotoɓe en kala e saaha ina cuusna en kono kadi ene cembina en e on tuma musibbam tedduɓe gueɗe ɗe mbaylaki hono no heewi waade e kala ñande ina duusa en to banggue guinol golle mama abou gayi gorko mo dungel walla nawtamo toon to kay heyɗi kay dimbe joro samme nayo toon to leydi mauritanie mo ñagontoɗen allah nde jomiraɗo joom baɗe bawɗe ɓumnata ƴiye makko ya barken nabi mouhammadine ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam kanko e dendagal mayɓe julɓe kala e sawto e ñalawma hande o ko musidɗo moon amadou moussa Anne sikki ala en natanat ko wiyete ko hono guinol golle e oɗo alet 13 lewru décembre 2020 guinol golle koni sifori tufde gandal ina wawno artude eko wiyete deuxiéme vague e oɗo covid 19 ɗo hakkillaji kame kuɗo huuli kala ketti e konguɗi goto e safroɓe to hôpital Cheikh Zayed Nouakchott leydi Mauritanie kalɗo e caɗele oɗo rafi bokonguɗi muɗum goni e lomtodirede e dente kono kadi goni e yewtidere to banggue privé sababude kalɗo kulhuli mawɗi toon to Nouakchott eko yowiti e ndeɗo wempeƴƴere ɗiɗi ɓiire ko wiyete deuxiéme vague toon to leydi Mauritanie kono tufde gandal musibbam tedduɓe wona toon fayi e oɗo ñalawma hande kono kadi eɗen ciftina tufde gandal hunaninoma on onon hettiyankoɓe ñiiɓe tabibɓe wondema en gartu e oɗo ñalawma hande e nde ŋeesore witende vaccin anti covid 19 fuɗɗinde golle muɗum toon to grande bretagne e oɗo talata mo jawtuɗen ina hawre e 6 nduɗo lewru décembre e on ñalawma ina wayno natte tarih oɗo debbo mo duuɓi 90 gaɗiɗo ŋeesede e ndeɗo ŋeesore witende Pfizer biotech e on tuma hawri koye dowlaji dentuɗi kamne ina happu woni ñalawma altine janggo 14 lewru décembre ina fuɗɗo ŋeesode mum fewde ɓesgu dowlaji dentuɗi kala e mbadi kuuɓal holno windere nde foti jabborade ɗi vaccin ji beele yimɓeɓe ina poti ŋeesade e walla ala ko ɗum woni hunde e namde moon e nde yontere nde gonɗen kono musibbam tedduɓe tufde gandal yafnima kono kadi ñaaguima on muñal saabu ne wayno haljitani iwittoji muɗum e fannu o tufde gandal mbiyen wone moon tigui ñaaguima wonde yen gartan ɗumen e sumgoji toon to dowla Gana ɗo démocratie ina wayno waɗi beeri walla mbiyen woni timtorgal ɗo e dunde Afrique kono kadi ɗo John Dramani Mahama lundiɗo Gana mbo jaɓani foolede tawi ko polgu nana ko fuado horeje leydi mabɓe oɗo saaha tufde gandal yafnima musibbam tedduɓe saabu wona toon paaɗen e oɗo saaha hande eɗen gowi arde e kala saaha ko wiyete joljole ko ɓuuri jojjude
ɗum saabi eɗen mbasa arde e namde moɗon ɓurde jojjude e yontere nde garen kaalen eko yewiti eko ɓuuri wawde haalede ko arte jayndeji eko ɓuuri wawde haalede ko arte ha joni e jewte eko nandi hen e ñalawma hande o tufde gandal ene yiiɗe andinde ɓen ɓe ganduɗa koɓe kormaki nguru ɓalejo ɓe kormaki neɗɗo ɓalejo kono kadi ɓe kormaki neɗɗo e sifaji muɗum ha tengti to banggue diine mum on paami e ñalawma hande o tufde gandal telli koye dingre ko wiyete terrain de football ngam etade haalde gueɗe racisme leñamagu e nder ɗinɗon terrain ji football kewtuɗi windere nde kono ne wayno gueɗe ɗe ɓuuri filñitade walla ɓuuri teskinde ko oɗo talata toon to leydi France Paris équipe muɗum biteɗo Paris Saint-Germain dingral bitegal Parc des Princes ngal dingral jaɓɓinogal kippu mbo Istanbul Basaksehir mbo Demba Ba arnoɓe joude 6e kono kadi e dernière journée hakkude mabɓe kippu mbo Neymar o mbiyen Paris Saint-Germain eɗen gandi no gueɗe ɗe jaruno ko ɗum jeeyi sababu tufde gandal ne wayno wi hen sokku e ɗeɗon joljole kono hade nden musidɓam tedduɓe en mbattal laaɓani eɗen gandi e yontere yewtude nde ine dusno en e nden tufde gandal musidɗo men étudiant biteɗo Mansour Samba Hagga Seck mo ganduɗa ko suka bambaɗo janggowo ɗoɗo duɗal jaabi ha seeɗengal Cheikh Anta Diop de Dakar pilɗo ngol ɗo lefol wi ko spécial manam ko lefol kergol ngam tigui duusa tufde gandal e ko kalten koye oɗo ñalawma hande woni ko fate gueɗe racisme to banggue football waddalano mbatten so wona tigui hettade gaaci makko jogorɗi dusde en ha yewtere nde gasa kanko Mansour Samba Hagga Seck a jarama gorko mo Demet bandiraɓe musidɓe tedduɓe tufde gandal e oɗo alet ina woni 13 lewru décembre hitande 2020 en kaali e guinol golle garaten koko yewiti e leñamagu tawi ɓuuri hen lorade ko ɓeɗo ɓe guuri ɓaleɓe walla mbiyen ɗe guuri ɓaleji woni enen ɓaleɓe tigui so tawi en limti ɗeɗo leyɗele ɗe ganduɗa leñamagu ina teskini e munen to guude e leydi Japon ha yetti Israël ma en gandu ɓaleɓe ene guuri cattuɗam e saaha nde naati e football ha tengti to banggue Occident woni leyɗele woɗɗeɓe on racisme to banggue fewde e ɓaleɓe won cimtol kollitogol wonde ina wayno wona tan ɓalejo heeɓi e noon caɗele woni mabɓe jopira ko wonde ɗumen ɓaleɓe kono kadi woni e mabɓe jopira ko to banggue diineji munen certuɗi won hen ko l'islam won hen ko diineji goɗɗi kono ko adi keɗen gara e incident woni tigui caɗele bannoɗe toon to Parc des Princes caabiɗo ha ñalawma hande o eɗen garta e gueɗe racisme e nder ko ganduɗa ko woni ha joni football windere nde tawi jopa hen ko ɓeɗo ɓaleɓe garaten ko adi kala ko holtan nde ɓalejo fuɗɗi ina wayno fettidde e woɗeɓe tawi koto banggue football professionnel on ɗon inde makko nanguino moƴi wiyete ko Arthur Wharton ɓiɗɗo leydi Ghana gariɗo tigui wonde footballeur professionnel tawi ko ɓalejo e nder windere nde zuuɗo tigui tawi poste muɗum ko gardien de but tontoɗo club biteɗo Darlington FC kono kadi haysono tawi kanko Wharton o woni ɓalejo gadiɗo tigui fettude to banggue football professionnel woni fettude ene yooɓe to banggue contrat woodi woɗɓe adiɓemo ko wayno oɗo biteɗo hono Andrew Watsor kono kadi e oɗo Écosse naajo biteɗo Walter Tull wondude biteɗo Hong Suyu mo ganduɗa ko footballeur toon to leydi witendi Japon ɓeɗo kala ene wayno guuri cattuɗam kono de ɓuuri wurde cattuɗam e to banggue symbole ko wiyete racisme ko oɗo biteɗo Viv Anderson
gadiɗo wonɗo footballeur walla peto football ngana to banggue ha joni ɓalejo cuɓaɗo nodda e kippu mbo dowla Angleterre ɗum ɗo eɗen goni 1978 hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati wona tan kanko mo ganduɗa ko Vivi Anderson o heeɓi gulali walla o heeɓi ha joni wiyeede biyoje bonɗi e konguɗi supporter uji kono kadi omo heeɓa ko wiyete ko hono menace de mort jaafoɗon woni wiyeede kaltomin kawrema komin yoɓatoɓe fitanduma kaltomin jiiɓa komin lebtoɓe ma musidɓe tedduɓe beele tuggude e 1978 eko yewti e ɗi konguɗi e ɗi biyoje kono kadi e happande neɗɗo mamin mbari beele ummini dowla FIFA walla mbiyen galle FIFA tambiɓe football windere nde hani o ɓeeɗo tambiɓe football dunde Europe witteɓe UEFA so tawi ko namdal jabol muɗum ko ala ko ɗum ji sababu leñamagu e nder terrain ina jokki layde ɓe hen no mbiɗen ni jopira ko guure ɓaleji ɓe hen no mbiɗen ni jopira ko wonde ɗumen rewde diineji goɗɗi ina keeɓa caɗele kala e saaha e nder terrain ji ha tengti ummorade e tribune musidɓe tedduɓe so tawi en mbi wonde yoga e mabɓe ina wayno jopira koko yewite banggue hono diineji munen en ciftorat e lewru novembre 2008 toon to Middlesbrough ko kippu taweteɗo nder leydi Angleterre ɗo supporter uji Newcastle United ene wayno puɗɗi yimde jimɗi ɗi ganduɗa ɗi ko jopiɗe diine l'islam tawi ɗi payi koye oɗo peto football ngana mbo leydi Égypte biteɗo Mido mo ganduɗa hay goto wawa tigui sifade ɗum e football windere nde ha tengti ɗo e dunde Afrique moɓe kolliti wonde e nder ɗin jimɗi supporter uji yoɓe ndentoɗe Mido ko baɗɗo bombo e ɓandu makko fof ko yidde jopade wonde de ɓeɗon julɓe ko waɗoɓe ko wiyete ko attentat e kala sa ɗum ɗon woni ko muusi on ɗon mo ganduɗa ko Mido ɓiɗɗo leydi égyptinajo hay sinno tawi football makko bonini on match kono haɗata ɓiɗɗo égyptinajo joguima ko wiyete ko courage ko on courage jeeyi sababu ha oɗo football walla mbiyen ngu gomo wiyetegu football association fuɗɗiɓe yurnitade gueɗe ɗe ha ko ɗum jeeyi sababu ene wayno ɓe jooɓi oɗo stade Emirates Stadium mo ganduɗa wonno ko 27 lewru mars 2011 e on tuma wonno koye match amical woni match cehilagal hakkude leydi Brésil e dowla Écosse ɗoɓe ɓen ganduɗa ko supporter uji Écosse naaɓe goni e wiide e Neymar gulali bonɗi walla mbiyen gulali ɗi ganduɗa ɗi ha joni ko gulali wandu kono kadi supporter ɗi ina beddoma ko wiyete ko banana saabu eɗen gandi werlede banana toon to Europe wonko firti ha tengte werlade on ɓalejo balɗe nayyi caggal muɗum fédération mbo dowla Écosse to banggue football yafnima fédération mbo dowla Brésil kono musidɓe tedduɓe ɗum foof de haɗani gueɗe ɗe enen jokki oɗo footballeur biteɗo Zola Moutoummouna wonno ko novembre 2007 gummiɗe e club muɗum FC Bruxelles on club mbo nani walla mbiyen konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko konguɗi racisme leñamagu ummorade e hooreje on club biteɗo Johan Vertemaat cuuɗɗo e makko konguɗi cattuɗi kamniɗi mettuɗi nande biɗo wonde matakaji jiɗɗo leɗɗe banana toon to diwan ma walla dunde ma toon to Afrique ɗin konguɗi muusi on ɓalejo ha ko ɗum jeeyi sababu yalti on ɗon kippu kono caggal nde hoorejo on ɗon kippu yafni ko liɗɗo wonde gonnomi tan koye fijji e jaldi jaafoɗa kono kadi o yafni koye public woni koye yeeso rendo kala foof de musidɓe tedduɓe caɗele ɗe ne wayno gasani ɗe kalani ɗon hay sinno tawi mbaɗɗen ko morlal jiré kono wonko ɓuuri tengtude ñande 6 lewru octobre 2004 koye nder ko wiyete entraînement mbo équipe nationale mbo leydi Espagne moɓe mbiyata Hoja oɗon keblino won kippu biteɗo Luis Aragonés kañum tigui ne wayno gam yidde sembinde joueur muɗum biteɗo José Antonio Reyes pettannoɗo e on ɗon saa toon to Arsenal pettidannoɗo e ɓiɗɗo France najo métis biteɗo Thierry Henry ɗi konguɗi woni ɗew suuti kanko Luis Aragonés fewde e José Antonio Reyes mo wi ɗum wondi a fotani jabdi walla a fotani hokkude bal oɗo ɓalejo mo merde woni noir de merde so en kutinima ngol konngol saabu o ɓuranima forde o ɓuranima wawde ko waɗata ko kono kadi ko an ɓuurimo tigui sembude ɗum noon woto hokkumo bal e nder surface o ɓalejo merde
ɗin konngudi jibini battane mawɗi addi kadi ko wiyete scandale hakkunde fédération mbo leydi France kono kadi fédération mbo leydi Espagne ɗum ɗon wali mbiyen wami ha yetti e ngu gomu tammingo football Europe woni l'UEFA ko yontumo kamɓe UEFA ɓe pawi amende manam ɓe pawi tigui kuugal fédération espagnole de football ko tolni e temedere ujunere franc suisse ngam yoɓe job sababude ɗin konngudi musɗi peeɗi on ganduɗa o ko ceeri hari hay sinno tawi eɗen mbawi wiide conséquence heeɓima e fédération mo ganduɗa ko espagnol kono ha mbiya conséquence o walla mbiyen battane ɗeɗi ha joni ene keddi e nder jokri windere nde match mo ganduɗa ene jeeya ko ɓuuri mantinade ñande nogase jeeɗiɗi lewru avril 2014 match mbo championnat liga toon to leydi Espagne hakkunde Villarreal FC e FC Barcelone e on tuma omo ganduɗa ko Dani Alves latéral ngana mbo leydi Brésil o heeɓi ko wiyete ko hono sifa gueɗe leñamagu ummorade e goto e supporter uji mbo Villarreal beddiɗomo banane saabu en kaali nane mbiɗen berlogol banane ummorade e boɗejo ina jogui ko firtata e on tuma kanko ɓiɗɗo Argentine najo o ngam etade kankone yobtade ko on waɗimo ko e saaha ɗo tiranno corner e on poto corner o ƴetti on banana mo werla o ɓolti ha laaɓi ceer o daari o ñaami on banana ha laaɓi ceer o tiri on corner on geste eɗen mbawi wiide waɗi buzz e nder ɓoggarel kese woni réseaux sociaux e on tuma ne wayno jaggoronimo e on ɗon campagne walla mbiyen e ngun jobtigu Roberto Carlos gonnoɗo latéral gauche toon to merengue ɗi Real de Madrid pettannoɗo gana toon to dowla Brésil kono kadi e Neymar pettannoɗe on ɗon saaha toon to FC Barcelone ɓen tigui nanggorani omo ganduɗa ko biteɗo Dani Alves ñande 13 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e 14 supporter uji walla mbiyen on supporteur berlinoɗomo tigui banane heeɓi jagguede caggal tigui nde losko waɗa e wiide police locale woni police toon to Villarreal sen duttima caggal en 1989 oɗo gardien de but franco camerounais on paami o wiyete ko Joseph Antoine Bell gardien de but ɓalejo gadiɗo gardude toon to championnat mbo leydi France e toon to kippe muɗum biteɗo Vélodrome walla mbiyen kippe biteɗo Marseille e stade Vélodrome e nden hitande 1989 ene wayno omo woni tigui e oɗo mayo omo ɓorni mayo mo Bordeaux e ngal ɗon pottital ene wayno o werlaki kankone e banano ummorade tigui e tribune mo ganduɗa ko supporter uji Marseille naaɓe goni caggal makko ene wayno on ɗon geste walla mbiyen ngal baɗal jibini caɗele mawɗi e ko yewiti e mayirɗe kital ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati kono foof de no mbiɗen ni ene wayno dartinani ko yewiti e oɗo fannu ñande 13 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi woni 2004 oɗo biteɗo Pascal Chibonda wondude e biteɗo Franck Mitongu kamɓene kala ɓe kiwi ƴettoje walla mbiyen biyoje bonɗe ummorade e supporter uji bastianaɓe ko toon to leydi France ene mbiyaɓe ɗi konngudi onon ɓaleɓe fakkuɓe onon ɓaleɓe mettuɓe hamniɓe kote e to moon kote to jeeymon mata on ngala to gummiɗon ɗin ɗon konngudi ene wayno gaddi ko wiyete scandale toon to leydi France ha jibini caɗele mawɗe ha tengti e on championnat hay sinno tawi réaction ko ganduɗa ko woni baɗal hono fédération française de football yiyama hen ko mantini saabu ko ngol wonno lawol gadunol ko club ene ustone point e caggal ndewi biyoje bonɗi walla ha joni ƴettoje musɗi walla baɗe kamniɗe fewde e ɓaleɓe ɓe guittana on point goto hay sinno tawi on ɗon point artirama e mayirde oɗon championnat e nder hitande nde kalɗen kono musidɓe tedduɓe gueɗe ɗe ina jokki gasani ma en ngar eko jeeyi sababu ñande 7 lewru décembre 2020 e oɗo 6e e dernière journée Ligue des Champions en kaali hakkunde Paris Saint-Germain e Istanbul Başakşehir kono noon ko morlal jiire mbatten saabu eɗen gandi yimɓe hewɓe keeɓi ɗeɗo caɗele yimɓe hewɓe tawi ko ɓaleɓe wayniɓe do e dunde Afrique walla mbiyen tawi kadi ko ha joni métis en oɗo gorko biteɗo Marcel Desailly Paul Pogba Mario Balotelli Angelo Ogbonna ɓeɗo kala daɗani tigui ko yewti e ɗe caɗele ha tengti toon to nokkuni wiye Italie e championnat maɓe biteɗo Serie A toon e kadi caɗele kewɗe ene teska e fannu o e kitali 1995 nangui 1997
jouruji walla mbiyen ɓeɗo fettoɓe AC Milan walla o petto AC Milan Marcel Desailly heeɓi wullede tawi ko gulali wandu gummiɗo tigui e feccere e supporter uji oɗo club biteɗo Udinese ɗonne kadi wonno tigui ko caɗele mawɗe ha ko ɗum jeeyi sababu on ɗon joueur hande walla mbiyene on ɗon saaha wuuri caɗele no fewi haɗani ɗon tan bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗen caɗele ina jokki so tawi en mbaɗi morlal jiire Mario Balotelli eɗen gandi ko ɓiɗɗo italinajo haysino tawi jinnaɓe muɗum ko ɗo tigui mbayni e dunde Afrique kanko attaquant mbo dowle Italie o wona tan lawol gotol wona lawol ɗiɗoɓol wona tataɓol kono kadi ko laabi limtinɗi omo heeɓa caɗele gulali wandu werlede jogo e gueɗe wiyede jogo e konngudi ummorade tigui supporter uji toon to Serie A Inter de Milan kono ne kadi e Juventus AS Roma AC Milan ɓeɗo kala no wayno kanko mo ganduɗa ko Mario Balotelli o dodani e ɗen ɗon biyoje so en gari en keddima toon to leydi Italie pettowo ɓiɗɗo leydi Sénégal najo biteɗo Kalidou Koulibaly pettowo sa toon to Naples e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ene wayno kankoni o heeɓi on fannu gulali wandu ummorade tigui e supporter uji ɗi Inter de Milan ɗin gulali ene wayno saabima ha kanko mo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly o heeɓi ko wiyete ko carton rouge caggal nde o ronki tigui muñje e ɗin gulali saabu biyeje bonɗi miijade komi ɓalejo mboɗo lombi e woɗeɓe mboɗo wiye ɗe biyoje ko fonno gasde e guila e kitale ɓennuɓe ha hande ni heddi e 21e siècle ko ɗum jeeyi sababu ɓiɗɗo Sénégal najo o ne wayno ronki jaggude hoore muɗum ha waɗi ko annota ko arbitre hokkimo rouge o yalti on ɗon match e on tumo dendagal fettoɓe windere nde kala jaggoroni on ɗon kanko capitaine Kippu Guindiño leydi Sénégal kono musidɓe tedduɓe beele haaɗi ɗon so tawi ko namdal eɗen mbawide jabol muɗum ko ala fettoɓe waɓe no Yahya Touré eɗen ciftora oɗo ɓiɗɗo leydi Côte d'Ivoire najo e pottiral hakkude Locomotive Moscou e kippu makko biteɗo Manchester City eɗen gandi ɗum jibini caɗele no fewi ɗonne kadi wonno kuytal ujunnaje sappo e tati woni 2013 caggal nde o wiya gulali walla nde o yima gulali ha joni gulali musɗi tawi ko gulali wandu caggal nde kippu makko fooli CSK Moscou e on tuma kanko mo ganduɗa ko Yaya Touré o hollitino ɗiɗo konngudi wonde so tawi ɗum ɗon nattani so tawi FIFA UEFA kala gummaki e jonde kanko de o geddat on mondial 2018 eɗen gandi yuɓinano ko toon to leydi russe ɗum ɗon noon ne wayno konngudi makko jibini tigui gartam no hannirta ni saabu koye on tuma fedde walla mbiyen gomu UEFA fedde tambide football toon to dunde Europe ina wayno holliri wonde fawi sanction manam kuule e on ɗon tribune mo ganduɗa ko match goto tawi ɓe narta yebde on ɗon kippu CSK Moscou kono kadi haɗani ɗon saabu ɓen ɗon jooɓi ko tolni e 50 ujunere tawi ko kalis euro gam tigui ha joni yobtanaɗo mo ganduɗa ko biteɗo Yaya Touré Samuel Eto'o yoni yeru ɓiɗɗo Cameroun najo laabi limtinɗi ene wulle gulali wandu laabi limtinɗi ene wiye biyoje bonɗe laabi limtinɗi ene nana konngudi musɗi kono ɓiɗɗo Cameroun najo jooɗima e plateau e télévision publique kollirɗo wonde jaabowol kono kadi en joptigu ene wayno wiyede biyoje bonɗe ummorade e supporter uji walla équipe adverse ene wayno ko haɓɓidde paɗi mum ñonga comci mum hocca bagage muɗum yalta on terrain naata e vestiaire gila nden ɓiɗɗo Cameroun najo ina heddi tigui e ngol konngol kono o meeɗani yiide ɗum ɗon ina laati e ɗin tereji so tawi ko ɓernde ɓumde walla mbiyen so tawi ha joni ko yidde makko nde ene wiye laatima ene gasa jeeyi sababu laatugol muɗum ko Archil Webo jeeyi sababu laatugol mum ko Demba Ba ɓiɗɗo Cameroun najo e ɓiɗɗo Sénégal najo kañum tigui ene wayno jabti walla mbiyen mbaɗani e to ko sohluno ko ɗo en garat e oɗo ñande talata jeetati lewru décembre ɓennuɗo ɗo ndu toon to Paris lamorgo leydi France e ngal pottiral hakkude Paris Saint-Germain e oɗo kippuno mbiɗen ni Istanbul Basaksehir en kaali e saaha nde oɗo 4e arbitre holliti ina haalda e oryete mum manam mbiyen e telfongel ngel waɗi en nofru omo haalda e on ɗon arbitre mo ganduɗa ko central mbowi oɗo nègre walla oɗo négro e ɗemgal anglais wiide wonde oɗo ɓalejo ko tigui poɗɗa rokkude rouge
Archil Webo nandiranigol konngol jam ummi dari huccite on ɗon 4e arbitre wimo holko jeeyi sababu aɗa wiyami komi ɓaleejo ngol konngol cofngol holko jeeyi sababu aɗa wiyami min oye ɓaleejo oɗo ga ɓaleejo walla oɗo nègre walla oɗo négro koye won tumo Demba Ba ndeke naningol konngol ummade on ɗon ban woni ban de remplaçant o huccite on ɗon 4e arbitre ngam hollirde wonde a ala hay hattan goto a ala hay doole goote wiide wonde oɗo ga ɗum oɗo ga noir walla oɗo ga ɓaleejo holko jeeyi sababu so tawi aɗa wiya oɗo boɗejo a wiyata oɗo ga blanc holko jeeyi sababu kon ɓaleejo tan mbiyetan oɗo ga ɓaleejo ɗum ɗon jeeyi sababu ha match o dari tuggude nde ɓe petti ha yetti 13 hojom woni 13e minute on match dari ha UEFA holliti wonde match o yo dirtini fettoya alarba janggo e mum ɗin konngudi Demba Ba e Archil Webo saabi ha fettoɓe hewɓe ɓe Istanbul Basaksehir ngari nanguraniɓe kono kadi Paris Saint-Germain naɓe ko fani juuɗe ngari nangurani ɓeɓe ganduɗa ɓe ko Demba Ba wondude e Archil Webo ko yontumo ɓe jaadi kamɓe kala ɓe naati tigui e nder on vestiaire mbo Paris Saint-Germain ngam nangorande wiide yo gas leñamagu e nder terrain yo gas leñamagu e nder football yo gas leñamagu fewde ɓaleɓe yo gas leñamagu jopade yoga e diineji e on tuma on ɗon geste héroïque no mbiɗen ni yetti ɗum jarni ɗum Samuel Eto'o jarni Demba Ba Archil Webo Didier Drogba heedani hen caggal saabu kañum nene wurno ɗen caɗele ha ko ɗum jeeyi sababu no mbiɗen ni ngal pottiral yowa kono kadi UEFA itti ɓen arbiteɓe ha laaɓi ceer musidɓe tedduɓe ko jubbande e bonlal jiiri ko eɗen gandi racisme e nder football windere nde wona ɗon tan ko jogui koɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi wonko limtuɗen ko heewi kono wonko en limtani ko heewi saabu ɓaleɓe meɗen kewɓe juruji meɗen hewɓe mbiyen ene guuri ɗe caɗele ene guuri nde saɗede wadde so en tonggui musidɓam tedduɓe yewtere nde hannde ko ni nde lelori jiyande moon jaaji ene teska e fannu o no mbiɗen ni leyɗele kewɗe limtuɗen ɗe tuggude e Japon ha heeɓi Israël ɗeɗo caɗele kala ene tawi mum ko wayno Allemagne Angleterre Belgique Bulgarie Croatie Espagne France Hongrie Italie Lituanie Monténégro Pologne Portugal Russie Serbie e toon to Moyen-Orient ha toon to Israël ɗum ɗo kala ina tawe eto fanno football ndenne de boɗejo heewani heɓde caɗele e saaha nde ari e woɗeɓe o heewi ko jaɓɓede o bisme o ñante o yette hay mbubu jurta koye makko holko jeeyi sababu woɗeɓe mbawa waɗande noon ɓaleɓe holi nde yawari holto nde ummi eɗen gandi kono holto nde fayi ko ɗum woni namdal ngal musidɓe tedduɓe tufde gandal e oɗo ñalawma hannde ko ɗum tongan noon koɗo karaten ha alen paaɗo e yewtere wonde kono kadi e sifa goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi no wayi wade foof woto jejjite e oɗo alede hannde yewtere moɗon to banggue Walfadjri Abdoulaye Sarr ma artigui jokkude nde yewtere witende suudu men ɗum ko sanga ha joni waktuji 17 ɗo e duna Afrique de l'Ouest Allah jarama on jarama gaci ɗi no mbiɗen ni hono no alede ɓennuɗo ɗo ko Mansour Hagga Seck en jettimo en calminimo caggal nde o hokki en bar keeriɗo ko yetti e ko kalten hannde ko to banggue racisme en jarnimo kanko étudiant suka tokoso kormiɗo ko mum kono kadi jiɗɗo ko mum so falade hoddu ina hoɗo e sawto ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah hokken ñalde dow jaam hirde dow jaam walde dow jaam duumo e ɓerɗe men yo en gone jaam